Allo, allo. Allo, allo. Atin tarora. Sawa. Musidɓe tedduɓe yeewiyankoɓe Gounass TV calminaɗi teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede johli ɗi sikki ala gonɗen koye ñalawma mo gandantuɗa ko ñalawma aset na hawri e 17 lewru meɗen avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom tawi konngol amen waynoto ko ɗo e wuuro teddugo ngo Madina Gounass. heeɗiɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe tedduɓe kala ɗo mbawɗon tawede johli ɗi eɗen gandi oɗo ñalawma hande ko ñalawma mawɗo e diine l'islam kono kadi mbiyen ko ñalawma mawɗo e dental Daka. eɗen gandi ko ñalawma kirndol Daka ko yettude Allah no feewi noon ko ɗum jeeyi sababu o ñalawma hande ayaw moɗon Gounass TV yalti e dimiral ngal malla mbiyen yalti e bowal wuuro ngal ngam jaɓɓanade moɗon ɓenɗon hoɓɓe ɓe gandantuɗa ko waynotoɓe nokkuji certuɗi arde ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass. oɗo saaha noon eɗen tawe ɗo e station lumbiɗo hakkude ɗo e ma mbiyen station gonɗo hakkude Madina Gounass. eɗen gandi noon ko ɗo woni ɗo garage o woni ɗo ko yettude Allah no feewi noon julɓeɓe puɗɗima waynade e nokkuji certuɗi ngam arde hawride e nden ɗo lulde andiyankore ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass nde gandantuɗa sinki ɗum ko ceerno secrétaire diine kono kadi e ɓen almuɓe ɓe gandantuɗa ko almuɓe gonɗuɓe kono kadi dariɓe e gollande ceerno secrétaire diine ñaguinoma ceerno ngam wawde gollandemo fodde balɗe sappo ceerno jaɓaniɓe nden ɗon ñagude Allah ko ɗum jeeyi sababu guila e 1961 Daka ina waɗa ha yetti oɗo ñalawma hande eɗen gandi wadde mbiyen tan ko kolol hitande ujunere mbiyen kolol malla mbiyen jafoɗon bandiraɓe tedduɓe mbiyen ko kolol hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom machallah eɗen jeeya Allah no feewi Daka fuɗɗi ko hunde yeytidde Allah no feewi noon Madina Gounass ɗima certude Madina Gounass assalamu ko seere ɓe makko kayne ceerno hoɓɓe ha eɗen tawe job
sant la. loolu wàgg gars yi pour ñëw Daaka xam nga. non dañoo war di ñëw Daaka parce que Daaka moom. comme ni ñu war ni demee ay événement ay gàmmu ay màggal ay yeneen yi. waaw moom da ciy bokk. macha allah man murit laa mais wax dëgg yàlla damay ñëw. chaque jour waaye ma koy bokk ak yéen chaque jour. macha allah waaw parce que màggal bu ñëwee ngeen di jot ngeen di ñëw. gàmmu jot ngeen di dem. macha allah war a ñëw di ko teewee. misil mi ñëpp benn la ñëpp benn lan. dëgg yàlla neex na waaw yaa ko teew ay adat. macha allah waaw félicitation ko fàttali ñu tur bi fooy sëñ Fall laa tudd. Serigne Fall foo bàyyi maa ngi bàyyi ko Dakar. Dakar waaw parcelle laa jógee waaw. merci ok musidɓe tedduɓe machallah en jetti musidɗo mo gandanɗa ummi ko toon e Dakar ari tawtorede Daka ko hunde yettudede Allah no fewi machallah ɗum noon ceerno mo gandantuɗa ko ceerno Ablaye rewi am machallah ɗum noon jaɓɓoɗen ɓeɗo mawɓe ɓe gandantuɗa o wayniɓe nokkuji certuɗi machallah e oɗo jinnaɗo tedduɗo ɗum no cameraman rewi am baba mi salminima oɗo saaha gonɗen koye en direct ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass gonɗen koye télé meɗen Madina Gounass Aya Gounass TV calmina bandiraɓe kalnamin holto gummiɗa min ummima ko Dakar mi salmina bandiraɓe foof ɓe juuroɓe machallah welti e Dakar he kono min tam fiye lawol e noon jafna kam man bagage am jiɗi joguiɓe quoi eyyi tigui hay soko seeɗa aɗa wawi haalande min tampere nde holno ardi to banggue lawol tampere nde ko oto woni mo réglani quoi eyyi tigui ɗum noon o jarama machallah ɗum noon huccide caméra o salaamaaleykum mbaɗɗon noon celli on taminama on juurama innimo yettede moon waɗi Daaka ko yettade Allah ɗum tampere ko hen jeeya ɗum tamin so Allah ko ne feewi lawol he kam ɗum fof tan ko hen jeeya en jetti noon so won gila ceerno mawɗo wino ha hande ko min sifori eyyi lawol ngol kam ko tampini min no feewi kono kam yettama Allah Allah haade banggue caɗele laamu ko nanden holko mbawɗa laamu ngu kadi en mani darade hen no feewi kadi so Allah so rural magi darade hen aja ha laamu yima jagguma jatni bagage ma kam ɗum wona lawol so bagage ma heewa kaɓa bagage ma haɓa yiiya jippani ha laaɓa ɗum wona lawol eyyi to banggo Touba o taki ni so banggo Tivaouane tawi Dakar tan watte ni ɗum noon yimɓe poti haɓini ɗo joni eyyi pour ñalawma wonde Allah hokkinde mon wuuri wadde yimɓe mbawi hunde ƴeeram feere wonde kadi il faut
masalah euro men tiri mo men na julɓe ɓe gono ɗo